آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب فضل انتظار الصلاة. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه، لا يمنعه أن ينقلب إلى أهله إلا الصلاة. متفق عليه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo wonunde e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fof, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo ka. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo, yo Allah yurme en, yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗo, ko kanngal watti 190. E bi deftere nde fuɗɗa janngeede ka dambuɗe. O wi: "Babu fadli intidari as-salat." Dambugal yewtayngal fii ɓural habbagol julde, ma habbitagol julde. O addi o hadis ɗo, arano on ka dambugal ɗo, kanko watti 1061. O itti Abu Hurayra radiyallahu anhu, wonde anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal, Nelaaɗo Allah on maaki: "La yazalu, seedata, ahadukum, goɗɗo e mooɗon, fi salatin, himo e nder julde. Ma damati salatu, ɗo nde julde nden, tahbisuhu, no dumbi mo. Ɗo nde fannin ko julde nden jogitii mo. Hara himo e nder julde. Hay si non himo waali, maa himo jooɗi ɓahi. Ɓay tun ko julde nden haɗi, o yaha nokku goo. Imma o hoota ka suudu makko, maa o feƴƴa e haajuuji makko. Ko julde nden o habbi, haray himo e nder julde. Bi maana himo heɓude baraaji wonɗo e julde. E position no o waɗiri wo. Tawa o wi: "La yamna'uhu, haɗaali mo, an yanqaliba, nde o waylitoto, o yiltoo, ila ahli, ka yimɓe makko, illa salatu, so wonaa julde nden." Ko ɗo julde nden dumbugol mo. Fannin julde nden no dumbi mo. Maanaa ko julde nden haɗi mo o hootugol ka ɓeynguure makko, maa o feƴƴugol e haajuuji makko goo. Ko o neeɓi ɗo wo, haray himo konta ko wonɗo e juulude. Himo heɓude baraaji o wonɗo e juulude. Ɗum ko ɓural moranal ngal. Si on tigi neeɓi ɗo, ɗum ko o immoton tawa ko milliardaire jo ka baraaji. Muttafaqun alayhi, hadis on no fotta e sellugol mum. Hadis ɗimmon ɗo, kanko watti 1062. O anu ittama makko kanko Abu Hurayra fahin. Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal, wonde Nulaaɗo Allah on maaki: "Al malaikatu, malaikaaɓe, tusalli, hiɓe juula, ala ahadikum, e goɗɗo e mooɗon, e hoore goɗɗo e mooɗon, ma dama ɗon ɗo no duumi kanko neɗɗo on, fi musallahu, himo ka nokku ka o juuli ɗon, ka juulirde makko, alladi, nden, salla fihi, nde o juuli e muɗum, ma lam yuhdith, ɗo nde o tayraaka, fannin salligi fuutaaki mo. Malaika ɓen sertata hino juula e hoore goɗɗo e mooɗon, fannin himo ka o juuli ɗon. Ɗon fi musallahu, ka o juuli ɗon, juulirde makko nden, nokkuure nde o juuli nden, ko faandaa ɗon ko nokku ka o darii ɗon, ka teppe makko ɗen darii ɗon, ka o sujji ɗon, yaani ka ɓanndu makko ndun meemi ɗon, ka ko juulirde nden fow. Ɓay no waawi yaade jannde ɗiɗo, musallahu, ka juulirde makko, ka o juuli ɗon, ko ka juulirde. Honto juulɗaa? Ko ka juulirde kaariire. Ka o dari ɗon kadi, ɗon kadi no wi'ee ko nokku ka o juuli ɗon. Honto juulɗaa? Ko ɗon. A, téléphone an o yani, ko ka mi juuli ɗon. Konto juulɗa, ko ka safo arno ɗo mi juuli. Yo no ko honno woni ko faanda. Woɓɓe ƴettiri ɗa, woɓɓe ƴettiri ɗa. Ko ɗum waɗi wi'uɓe haray ko nokku ka on tigi dari ko juuli ɗon, na juulde nden fuu. Ɓe wi, "La yatahawwal." Si tawi on tigi o gayni juulude, wota o sottu. Ɓay so sotti o yiɗi ɗo, o yahi o jooɗoyke nokku goo, haray malaika ɓe acciti juulde e makko hannde kadi. Ɓen ne gasi ɗo, e lanni. So juuli jooni ka saffol ɗo, o salmi tun, o yahi o jooɗoyke ɗa, o ɓahike ka tugalal ɗa. Malaika ɓen, e ngol konngol ɗo, malaika ɓen hara on tigi iwi ka o juuli ɗon, hara ɓe juulata e hoore maɓɓe, du'antaako mo hannde kadi. Ko ɗum ɓee ɗo ƴettuɓe ngol konngol, kamɓe ɓe inni jooni si ko juulde nde naafiteteende ɓaawo mum, wano fana, wano futuro, wano geeƴe, ko ya naafutu, so non rawatib on ko ya naafutu ka juuluɗaa ɗon, na ya sottu. Ko waɗi kamɓe sa sotti a yahi a juula e nokku goo, haray malaika ɓen ɓe acciri ni ɗon a gonɗi. Woɓɓe goo ƴetti o musallahu ka o juuli ɗon, ko juulirde nden fuu. Fannin a yaltaali ka juulirde. Si a juuli ka saffol arno, a immike a yahi, a ɓahoyke ka miir, ka maadi, maa ka tugalal, maa a yahi e koye mum to, a jooɗike ton. Haray haa jooni hiɗa ka juuluɗaa ɗon, ɓay a yaltaali ka juulirde. Haray malaika ɓen ino du'anaade ma, ɓen ɗon no yaari wonde si a juuli julde farilla nde hiɗa faala juultugol naafe, ɗawa eggugol, ka wonɗaa ɗon, ka tawɗaa no ko possible o, ka tawɗaa no newi o, yaha juulaa ɗon, sunna ratiba on, baada salat al mafruda. Ɗa Allah ngol konngol ɗon, ngol ɗon ɓuri hoyde. Ko ngol ɗon ɓuri wonde e newaande, e neweende. Idan, ko ngol ɗon woni enen ko suɓiɗen non. Tayyib. Hadis heeɗo ɗon, o ɓe wi, taban, o taqulu malaika ɓen no inna, non ɓe juulirta e makko. E, al malaika tusalli ala ahadikum. Malaika ɓen no juula e hoore goɗɗo, honno ɓe juulirta e makko? Taqulu malaika ɓe wiya, "Allahumma ighfir lahu," Allah yaafo o, "Allahumma arhamhu," Allah yurmin mo. Fannin on tigi o yaltaali ka juulirde. Ma salligi fuutaaki mo. Ko salligi fuutike mo, hay so o iwaali ka o juuli ɗon, haray malaika ɓe mbiya kida ni du'anagol mo taw. Ko ni ɓe du'oranta mo, ɓe inna, ɓe jeeja Allah, ɓe toro Allah, Allah yaafo o, Allah yurmin mo. Rawahu Bukhari. Hadis hakkilno ka dambugal ɗo, kanko watti 1063. Wa an Anasin, ittama Anas bin Malik radiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, wonde Nulaaɗo Allah on, akhara laylatan, o nennino, o neeɓintinnino laylatan jemma go'o. O neeɓini salatal isha'i julde geeƴe nden ila shatri leyli haa ka feccere jemma, haa jemma o fecci hakkunde. O neeɓini juulgol geeƴe e riwaya goo haa Umar inni e ari ka takko fenêtre o inni, "Awa, yimɓe ɓe ndaanike koy, yimɓe ɓe ndaanike Nelaaɗo." On tumaati, ɓaawo yalti o juulni ɓe, o wi, "Summa aqbala alayna," refti o fewtitiri men bi wajhi yeeso makko ngon. O tooli ka, o yiltodiri ka o mihrabu ka o juulni ɓe ɗon, o fewti ɓe. O wi, "Ba'da ma salla," ɓaa o juuli. Fa qaala, o maaki, "Salla nnaasu wa raqadu." Yimɓe luttuɓe ɓen, ɓe juulino, ɓe ɗaanike. E juulirɗe goo, e leyɗe goo ka julɓe woni, fewndo geeƴe, ɓe juulino, ɓe ɗaanino, ke neeɓi, ɓe ɗaani. O wi, "Walam tazalu," onon on seeraali, onon wonɓe ɗo ɓen, "fi salati," hino e nder, yon e nder julde, "mundu intazartumuha," gila habbiɗon julde nden. Gila arɗo ɗon habbi juulugol geeƴe. Gasa woɓɓe juulu futuro habbi ne, "Ah, yo mi habbo yandi geeƴe ɗen." Gasa woɓɓe goo, ɓe juulu futuro, ɓe yehi haaji maɓɓe, ɓe artoyi, fewndo ka ɓe wowi juulugol geeƴe ɗon, ɓe habbi ɗon, ɓe habbi, ɓe habbi, ɓe habbi, ɓe habbi. Laaɗo maaki hiɗon e nder julde, bi maana hiɗon windaneede baraaji wonɗo e juulude gila habbiɗon julde nde. Ɗum ɗo ko ɓural mawnagal. Rawahu al-Bukhari. Riwaya ɗi o wi, "Hey, ko fewndo ɗo woni waktu mayre suɓaaɗo on. Sina fii tan mi tampin on ɗum, mi tampina mofte an ɗen, ko fewndo ɗo tun mi juula en." Ko noon geeƴe ɗen, so tawi na tampin, na yimɓe ɓen tampay, nennugol geeƴe ɗen ko ɗum ɓuri moƴƴude. Amma so tawi yimɓe tampay, hiɓe ñallude gollude, ɗum haray ko juulugol fewndo ka tawta tampinta yimɓe ɓen noon ko ɗum ɓuri. Rawahu al-Bukhari. Babu fadli salati al-jamaa, fuɗɗoɗen dambugal ngal, ngal juuti, kono en gayntataa ngal. Ngal dambugal ɗo, ko ngal ɗo watti 191. Dambugal yewtaygal fii ɓural julde jamaa. No jeyaa ko fottanaa kon, wonde julde jamaa no jogii baraaji. No ɓuri juulugol kañum tun. Ɗum ɗon, ɗiɗo yeddondiraali. Honto yeddondira? Ko ene juulugol ka juulirde, juulirde jamaa on, ko farilla. Ka na farilla, ko sunna tentuɗo. Jumhuur en yaari wonde na farilla, ko sunna tentuɗo non. Ndo Abu Hanifa, e Imam Malik, Imam Shafi'i, ko ɗum ɗo ɓe yaari mo. Ɓe ni baraaji men mo mbus, kono mo yahaali, o alaa bakkaat, o nanngitirtaake. Woɓɓe goo wi'i ko farilla. Ko sharti kadi fii yo julde nden sellu. Bee juuloyaa ton, si a juuloyaali ka juulirde, a juulii ka suudu maa, a ɗayni hoore maa, ko meere. No waawi sa juulaali. Woɓɓe goo, woni Imam Ahmad, ko lolli kon e madhab makko on, o wi'i ko farilla yahugol ka juulirde juuloya. Kono na sharti fii yo julde nden sellu. Sa juulii ka suudu maa, hara julde no selli, innataake ko meere, innataake a mara baraaji. Kono non hiya jogii bakkaatu anngal yahugol ka juulirde si tawii na nganto marɗaa. Hada a'dal aqwal. Ngol ɗo konngol woni ɓurngol feewude e konnguɗi ɗin, ɓurngol wonde hakkunde ngol, ɓurngol sellude ngol. Dalilji ɗin ɗo fii mooɓindirgol ɗi, ko ɗum ɗo, ko ɗo ɗi arata, ko ɗo woni hakkunde majji on. Dalilji goo no holli ko faamoto e majji gon wonde na farilla. Goɗɗi goo no holli si a yahaali ton haray julde maa nden ko meere. Kono so a hiɓɓindirii ɗi, ɗi aray hakkunde ɗon. Anndi ko wojji coy e ko ɓawli kir, so a jillii ɗum, no ɗin kulleeji ɗon, ɗin ko kullel goɗɗo goo yaltata. Kullel tataɓo. Taa wojjaa coy, ɓawlaa kir. Ko ɗum wiyetee wasat. Ɓucciraɗaa gokkun, ɓucciraɗaa gokkun hawtita, wona hakkunde ɗon. Ka shari'a non nokkeeli buy, ko ɗon wonata tumbo. So a ndaari ka koddori e Allah, hakkunde jabriya e qadariya, mo bee no senngo toon no jogii couleur, ɗum anndi fonsuɗo. So a hawtiti, a taway ko ɗum woni hakkunde on. E nokkeeli buy, ko ɗum woni wasatu on, nahanu ummatun wasatun. Enen ko en mofte arooje ka milieu, ka hakkunde. Na tatarruf, yaara sera, tawa faamondirtaake. Imma feƴƴintinna, maa ɗum ɗuyta kadi haa tawa fayde arti compteur on ari ka zéro. Ani woɓɓe no ɗaatini haa feƴƴiti. Ko woni wo la basa, ella ala, moodi Allah ko yurmeteeɗo. Hein? Kañum no sikka oto on ko dogirta ko premier tun. Woɓɓe goo kadi no yehi haa feƴƴitoy, no sikka ngal dogata sina cinquième. Ko yaa ñoƴƴu haa hewta ka tapis. Woni ko gayɗe, woni ko leɗɗe, woni ko hawɗaa mi woni o gerdu o. Ko hakkunde ɗon. Hein? Ko hakkunde ɗon, na yaa feƴƴintinno haa, wona yaa jaasin kadi haa. Idan, en anndoya ka dalilji ɗo, wonde julde jamaa nden, juulagol ka jamaa ko farilla. Si a yahaali tun, na nganto, ɗa jogii bakkaatu ko a yahaali kon ɗum. A hasibete ɗum ɗon. Julde maa nden non, hara nde yona. Innataake a fillito nde. O addi hadisi arano on ɗo, ko oɗo watti 1064. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal, "Salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi 27 daraja." O wi kanko Abdullah ibn Umar wonde Nulaaɗo Allah o maaki, julde jama, e maana juuloygol ka jama, no ɓuri juulugol julde gooto. Kanko tun, julde jamane no ɓurdiri julde gooto on darajaaji 27. Daraja ko ɓura, ko grade, ko degré. Ko ɗo jumhur en no jeya e daliji maɓɓe ɓurɗi jogaade doole ɗin o hadis ɗo. Ɓen signama ɗum ɗo no ɓuri ɗum ɗo. Fi'lu tafdil afdal. Haray no annda ɗin ɗon piiji ɗiɗi, ɗum ɗo no ɓuri ɗum ɗo rawnude. Ko ɗum ɗo ɓuri rawnude edi ɗum ɗo. No holli wonde ɗin ɗon ɗiɗi no hiɗi rawni. Hiɗi rawni. Sabu no ko ɓawli kir e ko rawni pen, wiyataaki ko ɗum ɗo ɓuri ɗum ɗo rawnude. Sabu hay nokku alaa kadi kafi. Sinnama ko ɗum ɗo ɓuri ɗum ɗo rawnude, hiɗi kafi rawnugol ngol haa nokku goo, non ɗum ɗo seɓoyi seeɗa. Ko o ɗo ɓuri o ɗo labeede. Holli wonde hiɓe kafi ngari kin haa nokku goo, tun oya darti ɗon, oya kañum kadi feƴƴi yeeso seeɗa. Si innama julde jama nden no ɓurdi julde gooto on darajaaji 27, holli wonde yi julde gooto on kadi no mari darajaaji goy. Kono yehi haa nokku goo julɗo ka jama on seɓoyike seeɗa. Ɓe holli wonde julde nden no selli. Ɗum ɗa ko bonus. Muttafaqun alayhi. Hara ko oɗo hadis ɗum arno, hara min jaɓani, min jaɓani ɓe few. Kono a haɓɓe, goɗɗum aroya yeeso. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, ittama e Abu Huraira, yo Allah weltan mo, qala, o wi'i, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah maaki, salatu rajuli, julde gorko on, fi jama'atin, e nder jama, tuda'afu, hinde sowe, ala salatihi, e hoore julde makko nden, fi baytihi, ka suudu makko, nde o juuli ka suudu makko nden, wa fi suuqihi, ma ka maakiti makko, ka butiki makko, ndeɗa julde nde o juuloyi ka jama no sowe e hoore ndeɗa, 25 da'ifan, cowalle 25. Maana, si tawi a juuli ka suudu maɗa, ma a juuli ka yeeso butiki ma, a heɓi ɗon baraji jowi. Si tawi no hara a yahuno juuloɗa ka juulirde, a heɓani won ɗin ɗon jowi laabi 25. No ɓurdi honno? Ɗum ɗo men ko dalli jumhur en, ko wonde hini sane no wiyde sowo, ko ɓay goɗɗum heɓi ka fuɗɗe. Wa dhalika, waɗi noon, fi on ɗum sowante, annahu, no kanko neɗɗo on, iza tawadda, so salligike, fa ahsana al-wudu'a, o moƴƴini salligi on, thumma kharaja, refti o yalti, ila al-masjidi, o yahi ka juulirde, la yukhrijuhu, tawa yaltinaani mo yahugol ka juulirde, illa salatu, sina fi julde nde. Lam yakhtu, o palataako, ma o cilataako, khutwatan, cilal, ma palande, illa rufi'at lahu, so wona o townire, o townirane, biha, sabu nden palande ɗon, ma ngal cilal ɗon, darajatun, daraja. Wa huttat anhu, fukke gaay makko, biha, sabu nden palande ɗon, khati'atun, bakkatu. Jangino hadis sifa makko ɓaawo. Fa idha salla, si o juuli, lam tazalil malaikatu, malaika ɓen seerata, tusalli alayhi, no du'anomo, ma dama fi musallahu, fannihi mo ka o juuli ɗon. Ma lam yuhdith, ɗo nde o tayraaki, fannin salligi fuutaaki. Taqulu, malaika ɓen no wi'am, no wi'a, "Allahumma Allah, salli alayhi, juulu e o. Allahumma Allah, irhamhu, yurmin mo." Wala yazalu fi salatin, o seerata himo e julde, himo mari ɓural julde wonɗo e juulude, man tadara salata, fannin himo habbi julde nden. Muttafaqun alayh, no fotta e sellugol o hadis ɗo, Wa hadha lafdul Bukhari, nde soggande ɗo, ngol konngol ɗo, ko konngol Imamul Bukhari, ko ni o soggiri. Imam Muslim kañum no serti e ɗum, no woodi ko ɓe serti e muɗum. Idan ɗum ɗo holli wonde julde jama nde no ɓuri julde gooto buy. Hadis heɗo ɗon on, jange on no fotɗen, kanko watti 1066. Wa anhu, ittama e makko kanko fahin, Abu Hurayra. Qala, o wi'i, "Ata an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam rajulun a'ma." Ari ka Nelaaɗo gorko bumɗo. Fa qala, o wi'i, kanko on gorko bumɗo arɗo, o inni, "Ya Rasulallahi, ko an yo Nulaaɗo Allah on, laysa li qa'idun, mi alaa ɗowowo, yaquduni, mono ɗowanmi, ilal masjidi, naɓanmi ka juulirde. Ko mi mawɗo, bumɗo, mi alaa ko ɗowanmi, naɓanmi ka juulirde." Jooni noon, geeƴe e subaka, ɗum ko niwre. Fa sa'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, o tori Nelaaɗo Allah on, an yurakhisa lahu, nde o newnanta mo, fa yusalliya fi baytihi, o juula ka suudu makko. Ɓay ko ni alhaali makko o wayi. No yeru, hino nayewu, hino mbundan, hino anngal wallitotooɗo. Fa rakhasa lahu, Nelaaɗo newno ɗum, e lala, mawɓe on haray juule ka suudu. Allahu akbar. Juule ka suudu. Mawɓe welti. Falamma walla, saanga o huccituno noon, ɓaawo o fokkiti, da'ahu, Nelaaɗo noddi mo, ari ga, o ari. Fa qala lahu, Nelaaɗo maakani mo, "Hal tasma'u nida'a bis salati?" Ene hiɗa nana noddinanaandu julde ndu? Si noddinaama a nanay? Qala, "Na'am," o inni, "Hii." Wonaa noppiri ɗuman ni, kami woni ɗum hakkunde am e julde nden no woɗɗi seeɗa, kono noon miɗo nana si noddinaama. Qala, ɗo maaki, "Fa ajib," awa nooto. A nana noddine, "Hayya ala salah, hayya ala falah," nooto. E riwaya goo mo haala jokki ka sellugol, Nelaaɗo maakani mo, "Lam ajid laka rukhsatan," mi heɓanaali ma neweende fef. Mi heɓanaali ma neweende ko haɗata ma yahugol juuloya ka juulirde. Ɗum ɗo no jeyaa e dalilji wi'uɓe ɓen yahagol ka juulde, juulde jama on ko farilla. Si tawi bunɗo yaafaaka huunde, o mara kadi ko ɗo waɗi. Haray ko jon gite ɗiɗi. Marɗo feere yahagol kecco ko oɗo yaafete huunde. En anndu e kadi no ara fayi yeeso. Yani, no jeyaa e dalilji maɓɓe ɗin, o addaali ɗin ɗon ɗo, wonde juulugol julde jama hay si ko fellindiro, fewndo fellindirgol. Kural, yani, no yalti e serdu, naati e serdu. No darondirana hakkunde julɓe heeferɓe. Hay ɗo nginnama, kono, "Fa idha kunta fihim, fa aqamta lahumu salata, faltakun ta'ifatun minhum ma'ak." Hay ɗon ko yo woɓɓe goo, yo ɓe waɗe pecce ɗiɗi. Ɓeeɗa doro ayna, ɓeeɗa juulida e almaami. An si ɓe heɓi darnde, almaami on daro, kontina janngol ngol, ɓeeɗa on groupe ɗon, ɓe juula darnde luttude nden, ɓe salna, ɓe yaha, ɓe lonto, ɓe yaha ka aynugol, joggo pinkaaje ɗen, ɓe no ara tawta almaami no darii ɗon, o julna ɓe nden darnde makko luttunde, ɓaawa o jooɗo o habboo ɓe, ɓe adda ndeya darnde luttunde, ɓe tawta mo ɗon, ɓe salmina, ma o salmina, ɓe immo ɓe adda ɓe, ko lutti kon. Hay ɗo. Ya akhi, ko honto non wiyete jooni, amma o aray vraiment, ko ɓay ko ɓural ko ɗum. Ko selli ko. Si na nganto, no waɗɗi on tiyo yo. Si o yahaali, haray himo jogii bakkaatu. Rawahu Muslim, ko filli hadis on ko Imam Muslim. On tuma en timminoyay hadisaaji luttuɗi ɗin ka dambugal ɗo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, o arsi kan kadi gollitirgol, o jaɓana ko wonɗen e gollude kon. O waɗa en tottooɓe waktuuji farilla ɗin fof ka juulirde. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barakallah. Naam. Haray wano o naafila ni. Ka darnde yimmere nden, goɗɗo immi jooɗi kadi. Ka immagol o kanko jooɗi ɗo seeɗa hari mo mari kilnes no o ñitti ɗo, o immi o continue. Ɓay ɓe salmini, goɗɗo inni haray no duwa yo sujjude. Ko naafila. Ko naafila. Jooni ko bel ƴittagol ko ni, ko ɗum ni wonaa yejjitugol. Ko ɗum ɗon naa yejjitugol de. Mi yeeɗi mi ƴittan. Ko o almaami ka, ko Naa o almaami de, ko baaba. Nani ɗo lanndal ngal, so tawi jooni e nder naafila, on juulaama darnde aranere nden. Ka immanagol ɗimmere, goɗɗo noon tawi mo hatonjini e ƴittagol, o jottii ɗon ka jalsatul istiraha, o yaltini killekson ka jiifa, o ƴitti, o immi, jokkiti ɓe, goɗɗo inni hara himo haani sujjugol. Sujjata ɗum, sabu ɗum ɗon sujjintaa mo. Ay, taho, o jooɗaaki fii yejjutugol. Place ka o jooɗi ɗon, ka o haani jooɗaade kadi, naayam. Jooɗagol hakkunde darnde aranere e darnde ɗimmere, ma hakkunde darnde tataɓere e nayaɓere, jottagol ɗon no si immo. Nde sala sallam ko ɗum sakkitino waɗde. Ɗon goo. Ɗiɗi, ko ɓaawo ɓaawooji faljata seeɗa hara na farilla o acci, almaami rondanto mo ɗum. Sujjata bes. Ɓa jooni, si a janngaani simoore ɓaawo Faatiha, si tawi ko an tun wonno e juulude, a sujjay. Kono si ko ɓaawo almaami wonɗa, a sujjata. Piiji buy ko tawata, si ko an tun wonno e juulude, a sujjay. Kono so a wondi e almaami, almaami rondanto mo. Almuhim, ɗum ɗo, o sujjirta sabu ɗum ɗo bonnata mo julde nden, ɗum itta kadi baraaji ɗin. Naam. Goɗɗo juuli men ko ɗo de balɗe. Men juuli darɗe ɗiɗi men juuli kono. Men salmi, ɓe salmini kono min annditi lan, ɓe juuli darɗe ɗiɗi men juuli. Salmina kono. Ɓay tawi ko min jama, sikki haray ko min tun woni hakkille mum e wiye mum. Ɓay min gayni julde gaynama o deede, yimɓe ɓen woni, min ni ko darɗe ɗiɗi juulaaɗo. Ɓaawo ruƴƴaama. Na? Ka ɓaawo salminaama. Ɓaawo salminaama, min huntike ɓe gayri. Jama on woni ɗo, min, on tuma na mi anndi jaka, na min tun. Kono min hari ko sikka ko min tun hakkille mum iwi e julde nde. Min hari annditike lan, ko darɗe ɗiɗi juulaa kono. Ɓay har jama on no ɗuuɗi ko gooto wowlaali, wowleede o ɓay gaynaama huntede. Jooni noon min filliti juuli ɓe, waɓɓe ɗo kadi. Ɗo no waɗi tigi. Tawi, o nani ɓee ɗo e juulu futuro, darɗe ɗiɗi. Almaami salmini. Yani, yimɓe sikki aray timmi. Mo bee, yani, nandi ka haqqille mum en, no gasa ko min woni, ko min haqqille mum yalti e julde nde. Si tawi no hara timmaali, ɓe no o fof ɓe salmintaano. No arda non. Jooni non ɓe salmini haa ɓe gayni, ɓe hunti haa ɓe gayni fes. Ɓe ngonoyi, nandi goɗɗo ene, ene. O futuro mo juulɗen naane. Est-ce que na ɗiɗi juulnoɗen salminɗen? Ha? Min do ko ɗum woni ko ɓen. Min men, min men, min men, min men. Haa ɓe yewtoy, ɓe tawi tigi. Ene jaka, almaami on ko ɗiɗi julni ɓe. Jooni noon, ɓe filliti julde nde. Ko honɗum woni ñaawoore nde? Ɗon ɓe moƴƴini. O moƴƴini ɗon. Ko waɗi si tawi no hara neeɓaali, hara no ɗon waawi, si tawi on tigi salmini, tawi julde nden timmaali. O annditi, haray ko yo, hay so hucci qibla on, ko yo fewtu qibla on, o habbira, o immo, o adda ko lutti kon e julde makko nden, o tawi o salmina ka o jooɗii ɗo, o sujja ɗo sujjudeeji ɗiɗi. Ɓen anndi Nelaaɗo heɓii ɗum laawi ɗiɗi. O salmini ka darnde ɗimmere. O salmini kadi saa'i goo ka darnde tammere, tawi ko juuletee nayi. Kono ko non o moƴƴintinirno. Kono jooni ɓay woni ɓe accitiino ɗum ɗon fes, ɓe jokki, ɓe ñaami, ɓe yari, ɓe gindi, ɓe ɗumannike. Ɗo haray fuɗɗitagol julde nden, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e ɗiwigol tokkitay ɗum kadi ɓaawo mbi taƴi neeɓi. Ɓen anndi, ɗo si julde gaynaama, humta gindugol ɓen ger humta ɗon haa ɗum ɗon gasoya. Haray, machallah, haray neeɓi. Ɗo haray no moƴƴi, ka ɓe filliti julde nden ɗo. Wa billahi tawfiq. Docteur, salamu aleykum. Min haray ko lanndo ɗo ka on tigi habbiti julde nden ɗa. Ma kara malaika haɓɓe no duwanaade on ɗo. Jooni si tawi on tigi woni ɗon, kono o acciti ɗum ɗon, o nangi yewtugo fii haajuuji aduna. Wano politique karaji ɗi. E ɓeɗo lanndi jooni ka wi'a ɗon, malaika ɓen toranto on tigi Allah fannin himo habbiti julde nden. Jooni, Yaade no waɗa condition, hara on tigi naataali e haalaaji ɗi wonaa dewe. Masalan, naatugol e affaire ji politique, yewtereeji goɗɗi goɗɗi tawata yowondiraa e dewe fes. Ko feeñi ko, hay so naati heen. Ko waɗi gaydu ɗo ko piiji ɗiɗi. Ko si on tigi yalti, o iwi ka o juuli ɗon, ma salligi fuutike mo. Kono ko lutti kon, hay so tawii mo yewtude affaire politique, ma yewtude affaire ji jokkere enɗan, ɗum affaire ji goɗɗi goo, e njulayaagal, ɗum ɗon fof, ko feeñi kon e hadiis on, haɗata malaa'ika ɓen torono mo Allah. So o yewtoyno toon haa bakkaatu heɓoto, ɗum noon haray, ɗum kadi haray malaa'ika ɓe winndooɓe ɓen kadi no habbiigo, ɓen kadi no karambol mum ngol. Ɓeɗo ɓeyɗa no toraade, toranaade mo Allah, ɓeyɗa no winndude. No waawi hawtude hakkunde majji, kono noon mi faamiri, wa billahi tawfiq. Naam, docteur, ko yowondiri e voyage gol, woɓɓe hara no jogii otooje, kono ɓe tawi leydi goo, so ɓe yawde ko woni yawde ɗo. Jooni noon, ɗi leydi ka ɓe tawi tata ɗon ka frontière ka naatugol. Ɓe waɗi sariya, so on tigi rewaay ɗon, feƴƴa, feƴƴita e oto mum, ɓe haray na leydi wa ñama, ɓayna ɗon o ari. On tigi wallinee ɗon e caution mbuuɗi buy. Jooni hara kanko joom oto on, o jogaaki ɗi mbuuɗi. Hara no woɓɓe no ɗon, ɓen ɗon no wakkilii mo yoɓangol on caution ɗon. So yaltoyi ka frontière yaltugol leydi ndi to, mbuuɗi ɗin accee ɗon. Tawa huunde iwaali ka oto, condition a goɗɗum iwaali nder oto on. Si goɗɗum iwi ka nder oto, ko e ɗin mbuuɗi ɗon ittete, ko ɗum watta si on caution ɗon yoɓe. Jooni noon, ɓen yoɓooɓe ɗin mbuuɗi ɗon, haray ɓe landoto pourcentage. Si tawi walgol ko ɗum ɗon, walgol ɗum ɗon. Ngari ko lanndal ɓe ɗon ngal ko jooni ka frontière ji, nokkeeli goo hakkunde leydi e leydi, so a ƴetti oto ma ka leydi ma, ka naadoyde mo e leydi goo, ɓe innay ya walli mbuuɗi caution, daman. Ɗon yaha. Si a bonnoyi goɗɗum, ko duwa itteede mbuuɗi. So a ittoyaali toon, no ɗo ɓe ara ɓe itta ɗon mbeɗo ko bonnuɗaa ko. Si a bonnoyaali hay fus, a arti, tawi, yani, huunde jokkaama, ɓe jonnite mbuuɗi maa ɗi yaha. Jooni noon, woɓɓe ko joom otooje goo, ɓe aray, hara ɓe jogaaki on montant, wano on montant acceteeɗo ɗon, garantie, on caution. Woɓɓe goo no jooɗii ka frontière ɗon, kamɓe kadi ko ɗon ɓe woni ɗaɓɓirde arsike. Ɓe ne gasi jooni, meɗen waawma wallande mo ɗum ɗo, menen min jogii ɗo mbuuɗi. Kono noon, si mi walli ɗo pourcentage, a yoɓɓay mi 5%, ma 10%, ma 1%. No woowira o, ma no haaldira fottira o. Bon. Yarni haray on ɗon caution wallinaaɗo ɗon, fii yo on tigi hettu ɗon goɗɗum, haray no dagi. Kullu daynin jarra manfa'atan fa huwa haram. Anndu ɓe ñawlo on tigi ka. Ɓe ñawle wallinɗaa caution. Si a ari a hetti yoɓitaama. Si tawi a bonnoyi goɗɗum, ƴettaama ɗon seeɗa ber ko bonnuɗaa kon, ɗaɓɓaa ko wattitaa hoore ɗon jonnitaa ɓe ka, ko ñamaande. Ñamaande ka Lislaam ɗaɓɓirtaake goɗɗum. Ɗum ɗon dagaaki. Kala ñamaande pooɗande ñawluɗo on intérêt, tawi ko conditionaaɗo, ko haldanaaɗo fottaa, haray no harmi. Ko ɗum harmini intérêt ji ɗin ka banque. Anndi, yani ko mbuuɗi a wallin toon, konti jooni, ɓe ƴetti ɗi ñamaande, parce que jooni so a wallini mbuuɗi, tawi wonaa ɗin ɗon ɗi wallinɗaa hettataa, hein? Haray jooni ɓe ƴetti ɗi, ɓe jillindiri e mbuuɗi goo, ko wano majji ɓe on ma jonnitoyde, ko ñamaande. Parce que ko kalif, si mi wallini ɗo jooni 1000 dollars, mi halfiniima. Ko on 1000 dollars mi dowa hettude, wonaa wano makko. Si tawi a ƴetti on ɗon a gollitiri, a addani lan 1000 dollars goo, wonti ñamaande. Wonaa hannde kadi kalif. Ko ɗo yimɓe buy falji, ɓe innayno, ɓe innay wada'i bunuk, hiya amanat, la, hiya duyun. Ko ñamaande, parce que si a naɓi a wallini, oɗo wallini, oɗo wallini, hiɓe ƴettude. Wonde ko mbuuɗi maa ɗin ɓe ƴetta ɓe yoɓira goɗɗo goo. Mbuuɗi oɗa ɗin ɓe ƴetta ɓe soodira goɗɗum goo. Mbuuɗi oɗa ɓe naɓa ɓe transfert. Yani ɓe mooɓude mbuuɗi yimɓe fof ɓe ƴetta ɓe gollitira. Jooni noon arana ɗo ɓe ndaara embere mbuuɗi makko ɗin ɓe ƴetta ɓe jonna. Ko ɗum woni ñamaande. Parce que na mbuuɗi o wallini ɓe ƴetta ɓe jonna tan. Jooni non, ɗo, si a ñawlay goɗɗo, ka Lislaam, si a ñawlay goɗɗo, ɓay tuma goɗɗo ñawli o, hare o maapi. Ka, ko maapiiɗo o ñawlata. Si a maapaaki fes, a ñawlataako hay fes. Daga Lislaam no maapiiɗo on ko yayta mo maapaare nde, na ya aggan mo ɗon kadi maapaare wonde goo. Ko ɗum waɗi Lislaam o jaɓataa kañum ɗaɓɓirgol goɗɗum e hoore ñamaande. Mi ñawlete kono non, a waɗanay lan huunde kaari. Foti on kono non, maa on condition ɗon, on intérêt. Ko jins ñamaande nden, ñawnde ma ɗo jooni 1 million, kono non a ɓeyditanay lan ɗon 100 000. No harmi. Ma hara naa min jinsi. Mi ñawni ko 1 million. Kono non, ko be rondanɗaa mi o saaku ɗo naɓanaa mi mo ka suudu an ɗa. Ma mi ñawlete huunde kaari ɗo. Kono ko be yeeyaa mi huunde kaari. Ma okkaa mi huunde kaari. Ma waɗanaa mi huunde kaari. Duncanaa mi ɗum ɗo, ɗum ɗo. Dagataako. Ma mi ñawlete ɗum ɗo, kono ko be yoɓitaa mi ko ɓuri ɗum ɗo moƴƴude. Yo mi ñawlete ɗo ga'un ɗiɗi hum, kono non ko ya yoɓutu ngaari tatiiri. Ɗum fof dagataako. Si ko conditionnel. Si tawi non en haldi, ɗo ñawlude ma ɗo jooni 1 million, fii a yoɓitan 1 million. En haldi en fotti ɗum. A ari a yoɓitiran 1 million on haa a gayni. A ƴetti 100 000 francs, o inni moodi hino ɗum ɗo mi okki on. Sabu on dépani lan fewndo kam mi mappino. On no dagi. Rasul sallallahu alaihi wasallam o ñawlike ga'un ngelooba tosokun, o yoɓituno. Ɓa hewti yoɓtugol ngol, o neli Abu, o inni yo addi ilayhi haqqahu. O yahi o ɗaɓɓiti, o tawi goreeri ngaari ko ɓe ñawlinoo kon alaa. Istasrafa bakran wa radda rabaiyan. O ari o inni, ha, Nelaaɗo, en maraa toon fota e kun e kun ñawliɗen kun. Few, kun njani tun marɗe. O maaki, atihi. Fa inna khayrakum ahsanukum qadaan. Ko ɓuri moƴƴude e mooɗon ko yoɓiroowo no ɓuri moƴƴirde. On ɗum no na conditionnel. Donc, raɓɓini ɗon, haray ɓen ɗon yo ɓe ndaar goɗɗum ko ɓe golla, hara na on alhaali ɗon. Wa billahi tawfiq. Si tawi woni annde, jooni nde ñamaande, nde tawata no conditionnel a ɓeydan ñawluɗo ma. Si woni darura, tawi feere alaa, sella ka huutora. Ad-darurat tubihul mahdurat. So woni a yaade oto ma on, tawi jooni a wata yiltaade, ko yahanta kon ko obligatoire. Ama jogaaki ko wallira garanti. Tawi hi ala, taƴi alaa ka tokke hay nokku. Ko tokkete wo, ko si ɓee ɗon jooɗiiɓe ɗon, ko si ɓen ɗon wallinaniima mbuuɗi muɗum e hoore on condition. Jooni, ɗa mari mbuuɗi ka yahata ton. Ma ɗa waawi nuloyde, ɓe naɓana Orange Money ma, en tout cas, ɗa waawi hettoyde yeeso, kono fewndo ɗon a mara. Ɗo on feere am. Haray an on no dagani ma, ko kamɓe on harmi. Ɗo yajuzu min tarafin wa yahrum min tarafin. Yajuzu lil akhidhi wa yahrum lil mu'ti. Ɗum ɗo no ara e nokkeeli buy ko tawata no harmi wa sengo, no dagi wa sengo. Si tawi jooni hakke ma yowike, tawi si a yeenaali, a hettata haqqe ma, ko haqqe ma. Kono si a yeenaali, a hettata. Way leydi wondi goo miɗo anndi ka woni. Woɗɗi non. Si haqqe ma, nokkeeli goo, a wawata mo hettude mo, si a jonnaali. A, won ɓen non, awa, jooni haray a aroya. Ɓe ƴetta kaydi, ɓe waɗa ka tiroir ɓe sona. Awa jinda, jolda, jawra ɓen, haa yimɓe ina heewi. Ɓe addi, woɓɓe ɓe addi no kaydiiji ɓen, ɓe man no man heɓi. Sa ɗumanaaki ɗo, ko ɗo haray no sella ka jonna. Sooda haqqe ma. No dagani ma an jonnuɗo, no harmani kanko ƴettuɗo. Wanno si tawi jooni a hatonjini e bareeru. Fii ko aynana galle ma ɗe, ma ko aynana ngesa ma mban, ma ko ayna daabeeji ɗi. Tawi si tawi a heɓaali bareeru, haray moƴƴanaali. Jooni noon a yehi joom bare fof, ɓe nan, ɓe haaldi, ɓe fotti, men bare ɗo ko yeeyete ɗum de, min hokkata few. Tawi ko a muttar, ɗon sella ka sooda. An sooduɗo on no dagani ma mbuuɗi ko ittuɗaa kon, na ella hetɗa ba, henɗa bare mum. Kanko yeeyi ɗon mo jogii bakkaatu, hara e mbuuɗi o hendi ɗon ɗin ko mbuuɗi khabith. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.